ko jamu jawara import export mi jabandu hande joni min won birkel joginom do birkel gel mi tudum wada transférer mi nawdum monza tam bod dañ local burgal yaaji boda do ñebbe en inde agence déjà ni mi subim wiete ko fuuta nyamanteri ala dum no wela boda do ñebbe no wadi fay kecce woni kalaate de mais en même temps mi adda ñebbe ciokkaade eyo mi adda kanje condi kanje jorde kecce dum jini fuddorade e follere nde joni yido joni hay ko boyan ko yido e magasin uji baddi fayde mi yiton te follere ala dum am joni ka futanti ado way wonde do tawa ada nyama fuuta ala dum ko ada yara fuuta ko projet baddi fayde joni non mi adda on kanyum ne jangi ko don pinal mum yaade don gandal mum yaade jaggana minen jungo woni hankinade mi anda ko nata do wala do de ala do non karbinen noddami ala kono jeenam min kam mi suudata mi sigi mi haaldino e makko Halo, jam nyalirama. Batai tampere. Mau Dei. Campan. Bayiring diri. Wala. Ya lande no kawino. Iya, jogi ni maram kayak kisah ini kamu wala. Tadi apel mara. Ya, wino kamu kau wonter pemano dina manne. Iya, anak sana dia nanti malah bikoni ampu. Dino? Siapa mau dong? Ayaw na. Bon. Natseli kam. Pasel. Nala patam halan di kono ini di mana? Sekolah rumah aja apa? Ni, saya apel negeri awak jadi kau pengen tu bantai. Macam ni. Dum dan aja rai telepon. Saja kita. Awak era udah pre. Kau wanti fof me halam. Ya, jangan mana. Nanti der fof saya di Dawado saya di. Kono kam aja rai dum do. Ya, ini kan menjadi kan pada pohan kan. Mungkin. Oke, waktu mau fama. Oke, nasi jarang bertemu nanti. Ini dide. Era ai bodo ni sabut kau, kira gede kau tu baby. kono kam tello no faal Gede mo wonde me ila do inshallah. neli Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. salam Dendi. Tambe? jam Woni. Wala ba yowlude? Ini ko non de. Wala tambe? Ko non poftim? Alhamdulillah. Don tieni ko? Alhamdulillah. Jam ko mawdo bu ko. Jari lalu. Baraka. Morse. Mawdo bu. Alhamdulillah. Madame Mousse ni on ko non de tieni ko. Baraka. Mawdo bu. Ini orang projet mo gonum de baldo woni kibaru galle mo yittuno mo lawdi hen ni deni galle oro Asira. sira arga ke orso tan mi hal borom ko dan ya Salam. ayo lawai Ça va madame? indi Ça va, tranquille? Oui. Ça va. Ça va, il fait la changement. Ayi debi. Ah, wonno ko yiden yewi seeda ni e asua haw. Asua haw kay. Do ni yewi trop gidane Afrique. wallahi Ça va, madame Sel. Jam nan ta Afrique na be. Jam tak ngay alhamdulillah. e kay ko minodno on projet mo gonno mo yinji law galle o walla wadi en ni wula galle mo deni dum deni appartement wadi de do bol jango tan inshallah jinno e guddi Ni jam. gatto yewe Yewen kay. Yewen jam kam. Kon ko yewen vraiment. De no. Yewen vraiment. Ya bañ mo dode pourcent. Ba no mo dode place ni ko dode. jaaj wallahi man man kay gala Place mo dode vraiment. gal appartement jin bayni tan Kita fa di sera. ta ande de wa fade kon konon gam berde mon de machallah jaaj ko bini won tutti Iya, eta to ba wonno le galle. Suit nan non May dongom tinni kilo ardo hajun mi defan so ko defar kam ko wala menace su kan ko wala so himi tampana
wala mi eggam yaade mo do do gam ko ka fof non sama digata mi dano sama tina mi dano ko wara fof won ke wada sama eggam ma den jaada mo ji ala problème non da duma la problème mi haaldino e makko ko way noon min kam mbimo mi yaadani o wadde ɗo cukalel nde min kam mi yaadi onon fof ko tagi mi yaadani hen wonko rewi hakkunde mon wonɗo dewduɗon ene heewi jaha ngadda cukalel tokosel pawa ɗum e dow gonnoɗo ɗo kadi ara ɗo tawa Europe no kambo yejjiti ko waɗana haɗi ɗum ni tawa Europe no sifori ni wiyana waɗa gurdam tubakoɓe watta yaltude ina amoya woni mawɗo kilifa restaurant ina yaha baruji joni noon mbiya ma ndewa e muɗum gadda fedde giƴe subanu sa rewani e muɗum fedde sala en han goppa ɗum yaha goto mbattaɗo yurnaɗo hira taw jaratma probléme min kam mi yadani makko mi haalni mum ɗum wona sago aɗa jooɗi haalimo jinmi onon fof yon pam ko teddugal wonno teddinirmi on ɗum no metti nde ko min wonduɗo e wonduɗo e hande to ɗum mi telfinma ɗum hande madame ari mi ala en hande ala en jam fami kono mi teddinirima ɗum mi teddinirima ɗum kam kono so muusi tan de a ruttoto hen so muusi hayande welinde mi are mon so ruusi tan hayande welinde mi are mon min joni hayno yeedo Sénégal o wayi mi wiyani o mara no yeedo Sénégal nde o wayni kam o yeehi Sénégal hawo yetti haw humana ko goɗɗo nandirmi ɗum seyɗam mi yaar jende mbiɗa noddi kam ɗo waaji kam o noddi kam téléphone o wi gonno mbiye duwanajam ko waɗa ko mbimon ko waɗa o yabla jal joni kam min kam ma jaafo ɗon so Allah andi ko hakkunde debbo e gorko ko hunde nde ganduɗa mi heƴani hen ko gonga ni komin musidɓe mbeɗe rentinamo gueɗe kewɗe banggue aduna kono ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi kam hono mo joguintima makko heerori ko heddi ko kadi hakkude moɗon kadi wonko ganduɗa min kam ko mbeɗe mi wiya on foof tan yon liggoro hakkille min de mi yaadani hen hande mi yaadani hen ala an kadi jogui droit ma yaadani hen hande liggorde hakkille liggorde hakkille ƴeewon famodirde min kam so tawi ko min waajatomo minne hooram mi yaadani hen min de mi yaadani hoolaki fofo boɗo foni addude ko wayni tiiɗi eywa kadi heewi ɓe kiiro soɓe gaddi cukalon ko lelade wona hay wuurade ɓe lelo eyi kadi min wonko teski ɓe siyama bahengel ko ɓeydi juuti nanɗa ko fooɗete wona ngel mometeno ɗum de mandagel foote mandagel momet ɗo de mbiɓe wona ɗo de jiiɗon son jii kadi wona yimɓe fof jahata fuurude duuɓi tati gonɗa ɗon kuuɗa arande pular wiyata ko aminade geddude wasde noddete eyyo min ɗo ɗo jarten mi ƴetti galle appartement so ari wona marɗo e galle ay toon on wona famide ko jogoto galle makko jogotoɗa galle ma an gurdam Europe jogade galleji ɗiɗi tan ko liggotoɗo ga jontaɗo kono ko liggotoɗo yo dañata ɗum ɗo fami o jogui ko diplôme to doctorat o jogui wona licence wona maîtrise ko doctorat o jogui a fami sa addimo ɗo hande wonko keron wawi wonde ministre on wawi wonde président de la république a fami donc oɗo min jinnomi tan ko mbiyon amin yo Allah newnu min de wiya min kam ala mbaw kono liddinde on welnude on welnude en mami jertini kono kala ko heddi ko mawɗo ɗum ayani oɗo joni a meeɗino miijade kanko mbaɗa haala mo jaabo a yani mimo ara kote no yowata o jaddi a yani mi arti joni mbaɗa haala omo jaabo kono kam kadi ko hunde welani fo mbaɗi ɗum hakkillaji men kadi ɓe kono neɗɗo so tawi a rokkama andu tan ka dokkaɗo mbasa wiide aɗa ɓafta fof mi jiiral kay eyyo joni noon jiɗɗo jiirto on yalla hokkumo dañi ko jiiri kono ɗo ko jiire ala ɗo woni ɗo no didorno ko hunde nde ganduɗa ko hunde rewde lawol rewnade lawol miijade miccade eyyi joni kam jaafa ɗum par ce que min ko dogdu gonmi owde guila garɗa tan ñande jippinmami oto nde mi dañani ngabbude mbeɗa wonno dogdu jeynaba kadi min bayrodiri mbeɗa ɗo tikkani kam min kam tikkani eyyi kono noon wona haydara nandi kadi wona haydara kono no yaari ni kadi debbo goto e galle gorko mum ala ɗo yiyede koyɗe aɗa yaada artu noon yimɓe ko haala joom suudu ma yimɓe ko yimɓe ko haala kono neɗɗo kadi ko haala yimɓe ɓe ko
ande fogo ɗum ɗon ay ko landa ga hol wi'ati ala min kam ko ñaagi mon tan ni aɗani ko mbimam ko hakkunde debbo e gorko mo waa hejji hakkunde moɗon mbawmi tan ko waaja ɗo kono koɗon mbaɗa hen tine jewte kuftorde hakkilam taga ɗon gam mi wawa ɗum muñande ɗum tan ñaagi mon ɗum de wawa muñande ala bisimilla jafode ko men jafode ko sangam ne gaɗa foto nagoɗo gaɗa foto ɗum gono waɗa feere cowa ɓoggol ma nani fofna ɗum ha wanaji joni woni komin ñaari gam komin ñaari gam min colonel komin ɗum ɗo joni ha onon ɓangel fayde extraordinaire ñohan gopra woni en ɗiɗo tan nonne mami salmini on o mama sohna Adja e jala jom ñalle Rama mbaɗɗa selli mbaɗɗa e tampere a yiide neɗɗo hay sa wiyama ara aɗa haalne hunde kay fotani darade waɗɗa tan kay heñade kay ko yaawi yaawi mbaɗɗon tampere selli sukaɓe jam noon toon sawa Rama mbaɗɗa selli ay gabburi bubbu sen deftan bul yewnama ay bodem lati min mbayrindiri seeɗa de ay gila nden ha joni ko lawol gotol tan noddirmami ɗo hen gila nden ha joni mba sabbi min nene e mbaɗa heeɗima tan min nanani ay ko mi miijonode ni yaltinde men lycée ala andeni mi yaltina kam taw gila nden ha joni min kam komi kalannoɗam haalama ha ɗari ha ya haali kono gila nden ha joni aɗan dejjirano no ene jatti ala mi dejjani kay mataw kay mi yiiɗa waddema disturbé tan ko wi mbeɗa dérange ji appel aji kewɗi tan wanma dérange ala ko ɗum waɗi ɗum haydara sinon tawa mboɗen ɗo wona oɗon ndejam no sukaɓeɓe ab celli mawɗo jaam noon toon Sénégal jam tan eyyi mi wawino yomi arde ham ko jiɗɗa haalande komi heeƴani e téléphone joni noon mbaɗa heeɗima ay ko ongo mi wima ya ar kadi sa wi mi wima ya ar wonen haalullaji keƴani e téléphone hay seni heeƴe téléphone ni yoɗani no woodi e ɗum ɗo haalde ɗum e téléphone no woodi sa yi kadi gila nden mi wima ya fat wonde hami yitere ɓernam amma jani hakkundam e balde no wayi kala gonɗo ɗo mboɗo sikki nani hakkunde amen kadi mi haalninoma ko woni hen ko fof haalninoma no jamfiri kam o yehi woppiti kam e ɓeeɗo sukaɓe ni tan minne kammi haggillam fof yalte dewgal no woodi gonga won haaloɓe ene mbiya e mi yiiɗa resede jimmi ko yaade walla waddini walla wattuni kono min noon ɗum hatta kam wadde haajam sabu min mbaɗa andi ko gommi dow mum kadi mbaɗa andi ko joƴƴinimi e ko addinimi jooɗede ko addinimi muñde ɗum noon mi waɗade haajam o tan neɗɗo kam waawde haaloɓe awkoɓe kaala tan kaalat tan gila ɗo e ha e Afrique fof jomum en kaalat tan woodi eyyi min noon kadi mi noddimo ɗo henne hoɗum ɗum ala ko rew goto ko ɗon jeyto ɗum tinnade tan tinna tan tan gari Allah addima ga hanke ga ko Europe jiiɗat men to ga ne faaɗi eyyi ne faaɗi no feewi ma muña kadi ndewa Allah ndewa jaam galle ma wima ya wat mbaɗa ko wima ya accu gacca ta ari ɗo joni noon ala sehilaɓe ala bandal konta ɓooyi ɗo en ha woni ɗo hitande goddu men han kadi keɓa ha nder sehilaɓe fewjoɓe ga peeje nagam kala naata e ha aɗa andi so Allah walli on kadi tan dañi ɓesgu kadi kadi ne hon ɗum kadi niidi fulɓe kala ɗumen ɗemgal pulaar jegna ɗumen ganda ho yo Allah newo janggo tan est ce que ɗo ɓe mbeerta ɗo wankandi waddani wala min garadda min jamin wala ramside bagasat jamdi jamgo tan felde bismillah bona hen bismillah yabon mo jet jamba non de ay daldi men yewende muñal ɗum ɗo ɗum woni muñal e exploiter ko ɓaw muñal fof gal ɗum diggidade kala neɗɗo garɗo e mom mum jofo jaho anna tinnima yo Allah yoɓ moƴƴen amin amin ay kanko ko moƴƴo so waɗa machallah giɗo hen ɗo ɗum moƴƴo sa fof noon jaha toon sa ko jaha toon jewdi ɗon kollama kala ko anda ɗi kalnama kala ko jiiɗa o waɗa ko ngala ɗum nene mbiyamo ala ko ni ala ko ni kalnama hankkadi hakkude mom ɓingu yumma ko noon de goram Allah waddi yo Allah juutnu amin jarama
sabu aɗa andi worɓe heewɓe jaɓata rewɓe muɗumen liggo no woodi ɗum noon haade mi wiidema eyi mami haalanma noon ko woni hen ko ha para min komi debbo mboɗomi ɗo mi ala gorko ardayde e majjani mboɗo wondi ɗo e sukabam nayo ɓe wawa wasde liggade ɗum noon sene henanima min kam komi liggotoɗo kadi mboɗo jogui sukaɓe ko nawreɓe école ɓe foof so tawi jomum ari mbiɗo wonde muɗum dawani walla ne heddi galle taw hirnoyto malla min taw mi dawat so tawi to suka foti yaade malla ne foti heddadade sukaɓe joddere heddodo e mum neɗɗo kam haalnat bandum gonga haadema nadde hen ha para mbiya holko hannoma haalandemi guila adana ɗum noon mi nodduma mi haalanma so tawi ne henanima moƴƴi so henanahimo noon ganda kadi ko noon Allah hoddiri min kam komi liggotoɗo sabu mi wawa wondude ɓeɗo sukaɓe taw mi liggay ramata enen fo ken ɗanniɓe ni no wiyatno somi liggima andana ɗo foti liggade wona ko wiyete o debbo a resama tan joɗɗa galle te koɓe mbiyata kode neɗɗo kadi sa yiiɗi kadi a yiɗat ko takki ɗum ko fo eyyi tade mbima mbaɗa yiɗma mbaɗa yiɗi resdema wadde hay sukaɓe ma mbaɗa foti moftorde wadde mbaɗa foti jogade sukaɓam ɓe kam neɗɗo wawa yiddemi wiya yiɗaɓe ha ɗum mi jaɓan ɗum hen ɗum ɗon wawa wonde min sa yiɗi ñebbe kam a yiɗan ndiyam muɗum ko ɗum ko noon min mbiyata eyyi min noon ɗum noon watta kam déranger ɗum kam jagguirtumami ko noon jagguirimi sukaɓeɓe kono jagguirtumami ni eyyi hayso komi tawrima ko sukaɓe ma mi jibinani kono mbaɗanmi mbayanmi kono min jibini ni noon moftiranmi eyyi ɗum ɗon waddata hen caɗele sawi ko ɗum ɗon tan yo ɓerde ma deeƴ yo ɓerde ma ɓuuɓ min de ko ɗum ɗon woni sawi ko ɗum tan rendinta en so Allah jaaɓi eyyi moƴƴi ko noon de mbiɗa eyyo ɗum kam min rokkuma konngolam eyyi te ko mbimami ko wona caahan sinno ko sagam kay janggo min jettinat foof ɗum no wadde koye ko leeli fof koye ma heddi so tawi kay a jaaɓi sawi ko vraiment no mbirumami ni a faami vraiment mi weltima min ko noon tan so tawi noon aɗa jogui hen ɗum ɗo aɗa wawi yaade jewtita e ɓerde ma min mboɗomi ɗo mi heppani ɗo e duuɓi ko min arema ɗo e duuɓi ɗum ɗon mi heppani min guila jiimi premier tan jiimi forma e kalnami haalama jiimami tan min ɓerdam nangguma way kono ko mo jiilotonomi ko jiitumi ni eyi min kam mboɗomi ɗo hen so tawi no mbirumami ni moƴƴi ko leeli foof koye ma so tawi kadi wonno jiiruɗa hen wiide yomi jogo debbo yomi jogo sukaɓe ɓe mi jibinani mbaɗa andi foof sa reesi foof ma wiye hen a jibinani ɓe walla liggey ma ko hen tawmami wona min accintuma liggey ma ala liggey o kay ɗum kay yo wadde noon haysin ko nena wonno woppinta ɗum noon wadde yo ɓerde ma deeƴo wadde ɗum noon wadde ɗum rendinani en ɗum rendinta en eyi wadde ɗum no wadde ko wawi wonde hen fof so Allah jaaɓi ma en jokkodirni ma en ɓeydi jokkodirde inchallah eyyi ko ma mbaɗ coordonné ji muɗum so Allah jaaɓi jettinen fof so Allah jaaɓi a jarama ɗum noon a jarama vraiment mi weltima e jaɓɓugal ya faɗaɗi hirande ke ɓeyda ari ala min kam wonto ponnomi rewoyde ni mataw ko noddumami ko mbiɗa kam tan gaccumi to ponnomi yadoro hen mbimi faɗi hirande ke ha ñande wonde tan so Allah jaaɓi tani a yarani hen ndiyam mbaɗen ɗum programme ala jooɗa ha kirtoɗa jaaha non hirande ɗo joni nanani mbima koye haaju gonnomi mataw ke mi woppi on ɗon haaju ni mbimi oɗo haaju ɓuuri tidde tan garmi e oɗo haaju ɗum noon a yaforoma ha ñande wonde tan so Allah jaaɓi kono ɗum ñedda e wadde ko wawi wonde hen foof mboɗemi fatma e ala taɗa wawi noddude jinnaɓe ma jewtida e mumen so Allah jaaɓi so Allah kadi mami noddu jinnaɓam so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi en compinirta ɗo kay taɗen nandire konngol so Allah jaaɓi vraiment mi weltima no feewi ok wadde a jarama a jooɗa e mbiɗa ala acca ha ñande wonde tan mbaɗen ɗum programme ha ñande wonde so wadde a jarama min kay ko ɗum tan aduna kam ɗo jinnomi nande ɗo joni wadde jaafoɗa duusugo wadde eyyi e ɗum noon a jarama wadde a jarama
ma yewnude bara tampade law ala tampa dañi mo garduɗa me a dañi ɓe nani gurta waɗi fayida